Namai. Itu noya. Lo timika. Lo di Mersinan. Buat di. Wah nak. Mersinan. Ye. Kau nak tiru non de sonja turu. Mengkatirin. Mana? Karena tu. Anu tak ni mangam. Kayu dalam pes. Ni. Angkon wawir dawat de kuat ko ni. Kon mi wadi. Dawata juang murta do hida andi ko ene wondi ta quartier do. Yetta on suuda kama gera ko fala. Sikkude be yeta kilam ko murtini biddo ango. Ni ɗum ɗon miɗo andi fes ɗe balɗe ɗo fof miɗo ɗaɓɓitudema ni ko ammi wonno ndade simi hiyo yayi ka beere nde yarete to ɓa ko non sokkade beere ɗo awa min noon wonaɗi ɗi mata mi piyatama mi sokatama ko ya walla mi hiita jiwo an o ko ɗum mi faala miɗa ko waddi on gayni ko a gorejo tanirawa on gayni noon tawa awa on gayni awa ndarelam fota ka hoore hanka koyde leydi tawi la nande murtinowo jiwo goɗɗo ndare la moƴƴo min sila nandi e murtinowo goɗɗo donc la nandi e bandi woɗɓe bandi ɓe murtino ɓernoɓe naɓa ka mumara la nandi e ɓen heɗa sikkude mi andama ɗon andina na an jambitiɗo jims min ko jiwoye jeeloye woni a murtinali ka quartier ɗo a sikkude mi anda ko woni feƴƴiɗe ɗo ko ka komi nagge jammiti honno taw an jambiti jims ko a yeyata beere nde nga fiyo siwa ley to sikkude mi andama ndarelam fota ndarelam guide ɗo ko nder guide ɗo wawa hino ndarolam ka nder hino min goyna bagami woni min kan haray ko signina gonno bagami woni go min inde anden ko babe ngan e bureau an halde ɓe potti ɓe femmin ko min ko muktar kono noon ande si tawi inneteɗo jimsu no murtini jiwo mo ɗaɓɓitema moƴƴa hey min tawatta nagge nan moƴƴa de min tawattam pulaw nan ɗon fotti e lawol min sinaɗo o mawɓe wona goreɓe babe ngan no on ɗum waɗayno yewtay noon ko yegitata on ɗum waɗayno ɗalam mi yewtay noon haala kam o yegitata ha aduna lana par ce que min haalaji gon to mi yiɗat siɗo nani haalaji sowi ka nde quartier gam milla murtina jiwo mum min quartier on ɗo fof min no andila kere yimɓe ɓen innay ko an harana an e moƴa majjirɗo on na a adda e mo goy min mi yeyatama ko an murtini jiwo an si a adda si a yaltinalimo ko ka sariya seeɗo joni ko piwo goto wonne wadde ka sariya seeɗo beelam noon on gayni ha joni ko piwo goto wonne e wadde mi ƴettude on ɗon mayi ha ka suudu amin mayi ndaron so yi jiwo mon on toon waɗelan kala ko haalɗo min kadi noon so mi yalto ɓiɗɗo mon on mi woodi komi watta on min miɗo wakkili hay ko haala hara e yahay kono min miɗo hooli ko an murtini ɓiɗɗo am en fotti en yahay hawtidata toñamago e yahay mayi kisan mayi are mayi aɗa sikka ɗo ƴoƴƴi min komi kiikalajo kono watalan piltude o quartier mayi Ça tombe bien. PAPICHOULO. La ilaha. Angon wonda ko neki wonda ka ko jinna wonda ka ko nyanne. Wonno. Mi ɗaɓɓitima ha mi rongi mi yiyata tu wawa sa muta woni. On m'a fatigué pour toi. Hein? Na betonya la mo. Beton. Imo, lève-toi vite. Qual è il problema? Alors, Jordan ne t'a pas mis mal. Jordan! Non, c'est pas possible. Ah, c'est bien. It's important.
Papichulo. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Papichulo. Tu es déjà ou quoi? C'est pas possible. Papichulo. Jina wondi. Mimi na ngimo. Oh, eh. Ça, c'est... Non, on va t'avoir. Tu es là, monsieur. Kong. Manjara. Ay, sama sudah. Rando bia. Nah, Bia, di Kong orang. oh, no. Oh, ini. Kau bira ya tolak. Tunggu. Nah, kau bira ya tolak Kong orang. Mira acá. Cañón ni. Oh, ni. Quando non viene a bere per roba tutte cose. Abina, abi. Dico, non mi via, Avanti c'è qui. Nah, Avanti c'è qui. jauh di mana? C'è qui. Ganal. Tutti. Guarda. Jangan mana? Jangan cambiare, no? Ora siamo nel lamnan. Mi mangi na fio, mangi bui. So, nouvelle. Bonne nouvelle. Nouvelle. Bonne nouvelle. Hey. Ehebi ko nyame are yangaki. Billahi nongo hakune Allah monde kamelu. Kaya bi ko nyame. Ko nyame are yangaki. And lady vandam ka. Zap. Lady min kala la 24 heures ka. Ehebi ko be mun kadu hare ko yawtu nokke wode ni. Adem ko suudu billahi. Kala ko nada ande o boutique we ko wimira be yete da. Katanti be won. Tanti be dane be wonda. Anke mi amma dum na iplay na be semmi 10000 ka. Mini la vala we commande ma 24 heures. Ano ko ngwadi ba be planet. Ka ani ba carte mon woni non ga. Afija woni goddo Bil hakune Allah. Dengan ndiri go enen dido. Wallahi dengan ndiri. Junna go 10 junna ma kazi planet ko vandam kan me 24 heures joni la billahi ni no ko suudu hakko ande mi fodi ma ko itatu billahi hakune yalla non go minu ma siki dibi ko be yo ko ani ko meta ko asiki ko dani babu da do seda en yayi billahi o vrai junu jogoy abala no mi imagine nyalor ma mi yaray go kun bindi go kun kiki dingo ya mi yaray harno mi faade da nder may abone ambuda do seda ani ni nare do mandai mi lang haju ani aku yumi da ba se on ka 3-0 ni andi abolan piungo andi den andi dirika billahi na fulani mun akuni yalla o go sende ko nanga na fulani mun akuni yalla simiye billahi wallahi simiye mi tayna ko wiida ko na billahi ngade hakunda ala andi ko awla kila dandi akata hay latu poso awla kila mi no kata kono simiye ko yebata mi anya ndama billahi siki ko vrai junu jo sapa ali tido ini jari da fala da jedu mo ini yote chudi aloka won chudi kono yo wali da kono wali da ani chudi ko junu ma kono wali ngadi ona ade chudi ko wala ade chudi ko fala ko billahi no lani no la fi budi anki awande mi bi ko mi junna mo billahi haji ko sammi lande ko yambe ko dinno billahi ko kaddu yando lerbe se yeyi fana afami woni gade 17 andi wante bay ngam soto tani no modi mabbe na ton be ngala to min ma ngala to billahi kanko to won ton kanko dal fita boutique ko ok problème la joni yaay le rombo da do ni 11 mi ga abode nga wono 12 heures ton hala yummi be ara be rottu go lanis be définisseur be ara be yurno seda ya no rottu go no be chamro kanko may merci Ay, modi labar. Naam. O jam wonata na mino dirma do. Allah wadi jam. Fi hunde wotere bala ma andinde. Horle to. Sai buda andi wo be bino. Wadda do wonon kay do buri fal.